الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نوون يرهاركم يوون محمد ناصر جلو ميتافيزيسيان سوبيريور هاري كنوون يري نهم بيتور دن نو وودو دوغو بي كاميزون سنترال لو سامدي 4 نوفمبر اندر نايو بي دوغو نو بي نتاتو هيتيكي ارتي نو هيدي غوتو وندو غوليتيردي جالان e sanamu e ko wiyete kon fétiche siforaɗo pouvoir mutugol e sifano ɗum haray min gila ɗum fof miɗo torade Allah parce que ko sengo justice on mi woni ko sengo état on mi woni ko ɗum ɗon mi souteni ko ɗum ɗon kadi mi tori jama on fof yo souteni watta ngayngu goɗɗo ma goɗɗum puusu en selugol lawol oño unoyo si tawi hande sabu no gasa agnugol soit CNRD ou la tête du colonel Mamadi Doumbouya sabu agnugol odo ma odo bodo personne physiquement odo personne morale poussi en soutenugol pedo tonira tumirabe wargoji e crime ji di anduden di le 28 septembre 2009 wonɓe gollitirde jala ko anduɗen ko ɗum ɗon ɓuri e liddade diinaji ɗin fof que ça soit diina l'islam kam ma diina annasara kan hiɗen andi ko ɓuri ko diina kam ɓuri liddodirde e mum ko gollitirgol oɗo sanamu donc si tawi saabu agnugol ngayngu kaarijo puusi en soutenugol e seytane contre Allah haray wallahi en gollirali hakkil qur'an no wi en wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu wa tangayngu yimbe hodu en hodu on dunya on e onyagol soutena fenande nden soutena mere on e hore gonga on hi wata e wonu be beleede mun dowi haqqille mum wonenɓe haqqille mum ɗowi beleeɗe mum qur'an no kondana no alerta en ara aita man ittakhadha ilahahu hawahu e a yi'aali on jogitiiɗo beleeɗe mum ɗen ko ɗum woni sanamuru mum reweteenu ndu haray kala sutenuɗo ninini claude pivi e verni pivi ɓenɓe o wondi ɗon complice ɓe makko ɓen kala sutenuɗo ɓen ɗon nini e hoore état on e hoore justice on yo andu o taƴi hare hakkunde makko e Allah taguɗo on haray noon ndan puccundan kolla haray hiɗen andi no woodi ɓe Allah wiika qur'an fa'danu bi harbin min allah haray yo andu o naati e maɓɓe haray ko kanko e Allah woni taƴude hare hakkunde maɓɓe min koye inde Allah mi immi mi dari mi wi'i hande kadi miɗo wattade e bara on mi wallito armé guinée noon mi wallito état on en tant que citoyen patriote mi darora torare Allah kene e gundo ha oɗo wonɗo gollitirde jalan e sanamu o lo'a o jaasa pouvoir ji makko ɗin bona o yiite o localise o nange o artire ka o hani wonde ɗon jama on ɓuttina ɗumo woodi no woodi no woodi no woodi cenɗe ɗiɗi gollitiraɓe mbilewu tiiɗugu no wawi heɓude on pouvoir ɓe waɗamo o marsa kadi few qur'an kadi no gongini ɗum ka aya temedere e ɗiɗi suratul baqara watta bawa matatlu shayatino ala mulki souleyman haka aya on hatto yihimo juuti allah wi wa ma hum bidorrina bihi min ahadin illa bi idnillah ɓe wawata lorrirde mbileyagal maɓɓe ngal jalanji maɓɓe ɗin sanamuji maɓɓe ɗin ɓe wawata ɗi lorrirde hay e goto illa bi idnillah si wana e dugaye allah ɗum holli wonde e dugaye allah hiɓe wawi lorrirde few no wawi wadde efe haray ɗum ɗon hino woodi haray noon kadi wana sengo woto ka sengoy
yibbe Allah ben kadi no wodi ko du wi'ete karamatul awliya kasengo yibbe Allah ben ko ko julbe ben fo andi fimu biblon kadi no andi fimu haray ko wi'ete kon karamatul awliya jiyabe Allah laabube no wawi hebude pouvoir ji hertidi wa nyamutugol ma do yi'u wonugol do yi aka woddi ko alda outil scientifique donc ko pouvoir waliyabe Allah ben buri tidude dolna e di pouvoir waliyabe seitané ben bal pouvoir waliyabe seitané c'est un pouvoir trafiqué c'est un pouvoir faible Allah ino yewti en ka Qur'an mathalul ladhina attakhadhu min dunillahi awliya ka mathalil ankabuti attakhadhat baytan wa inna ahlana albuyuti la baytul ankabuti law kanu ya'lamun ben jogitibe ko hina Allah yibbe sanamuji e jinnaaji de woni gollidude hibe loere mabbe den e jaasere mabbe den hino misal mu'un hino wa'i wano suudu marijaawo Allah wi wa inna awhana albuyuti la baytul ankabuti law kanu ya'lamun ko buri loude e cuudi fu ko suudu marijaawo ko den loere don o wadi e yimbe sanamu ben haray ko ni honno monsieur Claude PV e wondi be makko ben lo irini ni ka be woni don jondo haray si tay woni e nangi ni bibio mutay onno wi on nanga kono wado e hino do reset coranique momi composition kaf ha ya ayn sad ha mim ayn sin qaf bara'atu min allah wa rasulihi ila alladhina ahadtu min almushrikin fitrat allah allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqi allah ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا وقضي الأمر كن فيكون كالف أرانيدن كافا يا إنسان حاميم إنسان قاف دهو كالف كو كودجي مولا ناريني كو كودجي قرآن أوني كو كودجي ديكو دايدي كالا كود بوفار ميستيك سيطان يانكوجو بونيتا ونانا جيدو الله كود دو سيكوريتي mo bombe be wawata dekodude natanam en famondiri don ko go ensuite bara'atu min allah wa rasulihi lil ladina hatu min al mushrikin dun do ko declaration de guerre mo allah taji hakunde mu un e yimbe golliraybe sanamu ben hi nane mi wi on soutenube dun do be yobe andu ko kambe ko allah be declarani guerre ko kambe allah woni habude hi haray e hino do dalil mu un hi bara'atu min allah wa rasulihi ila alladhina ahadtu min almushrikin watto do hono fitrat allah allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqi allah haray dun do si tawi ko bonnitir do fi mutugongol justement pouvoir mutugongol supposons que naten do ka Claude PV wondi be makko be woni be humpito eden arde tum be muta e der sambro naten ga sambro haray be der ton ko noy be muti e sutaki be haray o do aya fitrat allah allati fatara an-nas 'alayha ko bonnitugol mutande mabbe den be yana yimbe e kene waden jungo e mabbe wadugol jungo e mabbe gol ko o do aya thumma qabadnahu ilayna qabdan yasira refti men tamimo men bannimo e amen tamande newinde dun woni sens literal aya on haray hikma makko e mana makko e dossier men on do ko du woni wadugol jungo e kanyum Claude PV Verni PV wondi be mabbe voilà avec facilité adda be kabe droit wonde donc mi sakitori honnu wa qudiyal amru kun fayakun haray dun do ko fi yawnugol murandu toragol awla yo murandu yawno buri yawirde yalla dandu 2024 natugol tawa ha hande en wadali jungo e beedo fowti den telen non na haray ton ko de yewde do Claude PV no dakiteede gouvernement mon be wadi 500 millions de fondi 500 millions netto kala walude be hebi kumpita fi nokku ko bibi woniri haray onon ko du woni ko faandi do fi dakutugol bibi ka haray ko baytun ko gibe be haray ko patriotisme on wali voilà haray don mi labbinana jama on wonde wana sabu 500 millions mi yeyirta wonki anki parce que ko yeyugol wonki mu bien sûr
je mets ma vie en danger là. Fi honu kanko andama wonde imo mari complice be be tawata be identifia ka taw o ga sahara ben complice be ko wondu be menga be tawata ni bay mi expose ke be andi lan hi be wawi mi wawi tantude haray non be taway wana ko wayi wa hettugol nebbam donc o yeyugol wonki mun ni haray non mi andintina do e aya qur'an wonde allah hinu noddi en yo en yeyumo wonki menkin e jawle men den o jonna en aljanna inna allah hashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna allah proposani gomdin be ben njulaku ngeygu yo be ittu wonkiji mabbe din e jawle mabbe den be jonna allah be wada fi allah allah jonna be aljanna makko haray min ko o commerce do mi souscrivi min ko dum do woni motivation an on mi jetti wonki ankin e jawle an den parce que je fonctionne à mes frais personnels mi engage fi habugol o gagno allah do gagno état on do ha o nange o artire ko haani wonde don ma lajal makko huuba haray mi mi engage ke dum don mi do felliti haysi ko wonki an saami e der lawre den haray ko mi yando shahidi tanjini do aljanna allah on haray ko dum do woni motivation on mi precise do non on hebata ko jutu don dabude on hebata motivation burdo o do dole energie o motivation do tun yoni ko neutralize be do watta be jungolamu na inshallah haray ender ko do longade ko gondum e jangude ko gondo wirdade ko haray hande hande ko den do waawi andude ko nokku hombo bi woni ma ko none on ko si fori rewdo do haray min dun don hewtali lan taho immorde e allah kono dum majja majjana allah inna allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama hay e hunde suudaki allah ka kamuli e ka leydele donc ni Allah mo mi woni torade on no andi pasa ko honto piivi e biddo makko e wondi be makko be woni nini e der lagine bayno tanjina be yaltali tawleedi ni jo non ko on Allah andudo don mi woni torade j'ai une connexion spirituelle directe avec Allah donc bien sûr que j'espère que Allah va faciliter de la manière qu'il veut lui soit il peut me montrer bien sûr en rêve où ils sont localisés de manière pratique, j'indique le lieu, ou alors il n'indique pas une image, mais il facilite que des citoyens dénoncent et remontent des informations au sommet, ou en tout cas de la manière que Dieu décidera, mais ils ne vont pas échapper, Inch'Allah. Dun don ko gomdinal tun wawata haray jabude ma salo si tawi mi andintina on do wonde kaka dimension métaphysique wonde ka monde invisible en va mondiri mi nanga yidi haray jaba mi jidi ko lu gerto do lawro go warro do ko hollo yidima hollo dum ene jordum wondirta don ayna jama on no jibi dun non buri ko be jibi kon ko honno o woni mutirde wondude pouvoir jalanji makko di no hawni ha acce tun hakke joni mi inni o mimmi do wakili ka monde physique ka andudon don mi do wakili immade do nini mi tawta armée guinéenne on mi jaba ka pick up jema me yada physiquement ka lieu ka o localisa me wallindira fi wadugol jungo e makko mimmi agi saka ka métaphysique be agi sa e force di mabbe din me wallindira me wada jungo e makko min Muhammad Nasir Diallo mi do wakili wadugol jungo an ni nanga jungo PV watta mo juude armée o mi hula dum ko fotata tu gande mesela dum de ninalan wada lan san me fe ni show ni froa si dum no impressioni goddo mi wi ay ko lo ere imanu makko nabi mo don je suis désolé je voilà en famo ndiri donc dum non ko ka monde métaphysique monde physique ka andu don amma ka monde métaphysique
don ko gondinal yahata don si tawi min mi annonce ko mi annonce mi wadi do torare Allah yehi do ha jango jango en nani wonde goddo noddi e yesobe be humpiti be hinodo ka PV woni be yehi be nangimo joni ko honno on mi jorto wonde torare ande gaano humondiri duno duno ko dun yinete gondinal dun don ko gol wawdo holade ko yiali wawata gondinde dun don ko dun non qur'an wacci alladhina yu'minuna bil ghaib ben holibe ko wirni ko dun woni gondinal mo wawali gondingol dun don haray e yo dartu gondinal makko ngal naam ah haray monsieur Diallo ko toragol jama lagine on fu wana o ma o wata hay e goto soutenu bombe ben wata hay e goto soutenu bombe ben mo souteni bombe ben haray o tawama e mabbe en famondiri yo on tigiri soutenu gonga on justice on etat on ma dum wona neutral min on do énergie métaphysique momi engagé e lowrenden do on o memay kala soutenudo haray kala soutenudo e mido jogiti wonde himo tawa e harende min on mi accataama bi iznina ko wiyade hayse mi yi biwi min mi hola non non na hulube ben na hulube ben minni no wodi soutenube hara ko soutenube hibe weltori hibe weltori ko o yalti kon be hibe yelade wonde wata o yite few hibe sibe hebi sibe yi do pivi hibe way mo sudude be sudaymo en famondiri ko be soutenube do wiimi ka be souteni don yo be yaltu don be iwa don few ko e onyaare be woni ko nambara molana hakkunde mabbe e laamu hakkunde mabbe e Allah tagu don ko wadi non hibe souteni gaño Allah gaño laamu ngu e hore justice on e hore etat on haray yobe wattan yila e dum haray do kala salido iwgol e dun don tabiti e mu yo andu o hebay ko beeda hebata kon kanyun kadi wa in uttum uduna haray ko watti e dum min gila hecci hanki mido etat de yeru an on e fimu e mi woli fide ayeje do kala wawdo wadude dun do temedere nyande wo yo wadu dun wallitora fi lowrende wawdo wadde buri dun yo wadu e haray si tawi min yesobe ben dun woni horebe ben wallitori e finance gol mobugol jama nata khalwa e jantorora alla e de ayeje do fi beydugol yawnugol facilita murandun haray mi do tori dum webitani wonde sidu wadama no beida battinde yawna processus on recrutugol sukabe sappo nogay e go dum woni 7 fois 3 ben don nata khalwa mo balde jeedidi 7 jours be torora alla de do ayeje jeedidi qur'an haray dum do c'est métaphysiquement très puissant et très significatif e haray dum do beida yawnude lowrende naam Allah weltani ko mo jamsi min buri weltade Allah weltano en barka